bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on ñaganama jaam Allah bajjo balowo ko weeli ɗum taw hay goto firtata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkames balɗe nogas e tati e lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji dey arti gam to gande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti e ndeɗɗo ñalande ko ɓuuri ko heew e jaydeji ɗi si wona kamɗi fofne dey hina wayno ɗi garti e liggey mawɗo pattam lamo tinaɗo bo Macky Sall waɗi toon to Nations Unies hina wayno tigui tigui dey jayde Les Échos wi ko audition des candidats au poste de secrétaire général de l'ONU. Macky Sall passe haut la main son grand oral hina wayno de jayde Les Échos windi ko de o mo ganduɗa ka woni Macky Sall janta toon to goomu gendiji dey hina wayno kam dey ko waɗi ko layi ko ne ɗum laaɓi ɗum feewi e sinon ɗum yooɗi e wiide jayde Les Échos noon tigui artiri hen wi ko le parcours comme atout majeur hina wayno de jayde Les Échos wi ko ɗo Macky Sall rewi foof de hina wayno hina ɗum walli gam wawa heyno nden ɗon jappere wiyetede goomu gendiji aduna woni organisation des nations unies jayde nde ɓesdi hen kam Macky Sall wi e nder jayde hede j'ai appris à dialoguer, conduire des réformes, arbitrer et prendre des décisions parfois difficiles hina wayno de kam Macky Sall on de gonɗo hoorejo lesdi Sénégal de e nder konngol mum wi kam ɓooyi waddo e yimɓe batuji e si noon ɓooyi addu ko waklitte e ko moƴƴinte ko fewtinte e nder golle mum foof si tawi noon hina jari ƴetta hen yamirore mawde hay siko tawi hende satti kam Macky Sall wi waɗi ɗum noon wi e nder jayde Les Échos jayde nde ɓesdi hen Macky Sall wi ko je serai un secrétaire général impartial qui parle à tous et qui écoute tous hina wayno de Macky Sall wi siko tawi tigui joɗima e nden ɗon jappere ma won mo gandanɗa de ala heedo ala gahkedmi walla gahkedmi ala kam foof en jentoto e si noon kam foof en laydata e wiide jayde Les Échos e nder jayde l'informé dey siken jurnima ɗerewol mum adunol jeyeten ko windi ko Macky déroule avance et prend date hina wayno de tigui tigui kam on ɗon Macky Sall de hina wayno boni feri lawol mum gam abbade e nden ɗon jappere ne gandanɗa de kam heyno to tigui goomu gendiji aduna e si noon hombo yaha tigui e palɗe tiɗɗe fayi e mbiɗen nden ɗon jappere hina wayno noon ƴetti aadi e happu mo gandanɗa de siken jottima ɗon kam Macky Sall wi de ma won secrétaire général mo gandanɗa de ko dentinowo ko moƴƴinowo e si noon ma tigui tigui tak kala lesɗele ɗe foof ɗe mbawa jokkodir e jaam e jokkere en ɗam noon tigui jayde nde ɓesdiri hen je ne viens pas à New York pour faire carrière kam noon Macky Sall wi de arani toon to lesɗele denduɗe ha tengti e wuuro lamorgo ɗen ɗon lesɗele denduɗe woni New York de gam ɓooya ɗon lelo ɗon ha tawa yaltata ɗon Macky Sall ɓesdi ko il ne peut y avoir de développement sans paix wi hay goto wawat feere fa aduna o ɓamto si tawi jaam ala kam noon wi ma daro tigui tigui gam jaam waɗa e nder aduna he e wiide jayde l'informé jayde yorde kam no goɗɗum yiri ɗum saabu wi ko layus de Macky Sall aux Nations Unies hina wayno de kam wi ko Macky Sall de ko bolle kewɗe rek addi toon to Nations Unies tigui tigui jayde ɓisdi hen les limites d'une posture d'outsider hina wayno tigui yorde yi ko Macky Sall de kam e ɓen nayo foɗotiratɓe nden ɗon jappere goomu gendiji de wi kam heydi hen caggal saabu wi hattanani heyrade on ɗon goomu noon tigui jayde nde windiri ɗum jayde nde ɓesdi hen ko Macky Sall de hombo hollira noko feeri won keyniɗo hoorejo lesdi ha taki noon hen yiiɗi moggo tigui tigui gam eto heyno on ɗon goomu biyeteɗo organisation des Nations Unies jayde nde kam yi ko omo ganduɗa ka woni Macky Sall de hande ko on ɗon goomu sohli ko de kam wawa toon naɓ on goomu e si noon wawa liggey mo ganduɗa de hombo sinka hombo yoɗna organisation des Nations Unies e wiide jayde nde yor e nder jayde nde Vox Populi de omo ganduɗa ka woni Macky Sall de wi ko tigui tigui e wonde mum e nder laamu ko ɓooyi de hepli ɗum ko feewi fa taki noon kala ko gandanɗa de lesɗele heɗe ɗum paadi e mum kam tigui ma waw ɗum wat noon tigui jayde nde windiri ɗum l'épreuve du pouvoir m'a préparé à comprendre les attentes des états membres à agir pour y répondre jayde nde ɓesdi hen kam Macky Sall de wi ma naɓ goomu gendiji aduna de si woni secrétaire général de ɗo gandanɗa on goomu feera toon yotto noon tigui jayde nde windiri ɗum faire évoluer les Nations Unies c'est aussi
tigui réformer le Conseil de sécurité sur une base consensuelle. Wide on don gomude siko ari ma wot ko wakliti hen ko gandan ade fof en nanandirta dum non tigui wi ma nap on don gomude e yeso e wide jayde vox populi. Jayde le parlement de wi ko falde kolda de ma dañ ko do mawdo mo gandan ade kam tigui woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye de kam de ma won ton ko do jayde de wi ko fuddi ko e balde nogas e tati woni hande ha balde nogas e jowi e lewru setto woni avril ndu golden hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego non tigui jayde windiri dum territorialisation des politiques publiques basse Sion le Fouladou. Le président de la République va effectuer une tournée économique dans la région de Kolda du 23 au 25 avril 2026. Ina wayno de tigui ngam bamtare den don falde de kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye si yahi ton de ma waddu ton batuji kewɗi e ɓe gandanɗa kamen keedi ngol ɗon senggode ɓe ƴeewa hono ɓe mbaɗata ha ɓe jekkita nden ɗon falde tawa noon sina yowati e tigui ɓesdude bawal e dañal nden ɗon falde e wiide jayde le parlement. Jayde Wolf Quotidien de winde e ɗerewol mum adunol ko radio télévision sénégalaise alerte sur la crise à la RTS. Hina wayno tigui de e on ɗon galle jaydi yankagal biyetegal RTS de caɗele mawɗe heeɗe nder on ɗon galle sabo woto hen ɓe gandanɗa de ko hen ɓe liggoto e ɓoyɓe ɗon liggode hina wayno ɓe kartima laamu ngu de yo ɓe jekkit konngol mumen ɓe gara ɓe moƴƴina ɓe pewtina ko kewi ko e nder RTS. Si wonani noon de on ɗon galle de ko caggal mbo abbati hay si tawi mbo yanani ha mbo leli e lesdi noon tigui jayne de windiri ɗum d'anciens de la boîte interpellent les autorités. Il pointe une démotivation du personnel, risque de dégradation continue de la qualité des productions. Hina wayno de e tigui ko kewi ko e nder RTS de si tawi hay goto layani hen de ko caggal tigui gon ɗon wuro abbati e si noon ma ngo yakko tigui te ko noon kam ngo woni galle jayde yankagal jowitingal e laamu tawa noon on ɗon galle foti weru yeru e galleji goɗɗi liggotoɗi e jayde yankagal e wiide jayde Wolf Quotidien. Siko en payi to coftal ɓalli jayde la Tribune Sport de wi ko AFC Champions League 2 Sadio Mané décisif, Al Nassr file en finale. Hina wayno tigui de jayde Tribune Sport wi ko ton to ganduɗa ton Sadio Mané waɗata coftal ɓalli fukko kosguel de hina wayno waɗi ton titi ligguey mantaniɗo teskama toon mantanima e si noon waɗi ko ganduɗa ko de hina mawni sabo Sadio Mané e kippu o mbo wondi toon de ɓe jaahi timmode desewal woni final. ɗum noon wayno ko naɓi ko kippu o ha mbo yettoyi toon de Sadio Mané ombo hen jilla no hannirta ni e wiide jayde Tribune Sport. Gasnirten ko jayde la Libération de kam arti e ɗum ko yowati alhaali gora débat en walla gorkati débati en hina wayno tigui jayde windi ko interpellé hier par la brigade de recherche de Keur Massar. Souleymane Fatou Ndaw partagé un partenaire avec Djibril Dramé. Hina wayno noon omo ganduɗa kam woni jaydi yanke mbo inde mum woni Souleymane Fatou Ndaw de kam ne jaggama e ko yowati on ɗon alhaali de hina wayno brigade de recherche mbo Keur Massar de kamen tigui tegui ɗum jungo kam noon de jagga tigui wi ko kame Djibril Dramé de kamen dentuno sagata ɗum noon on jaydi yanke mo ganduɗa homo liggotono e hayango Malikia TV kam de hina wayno yitamane homo lelodatno e hewɓe ɓe ganduɗa de lamda wi ko ɗum gonga e si homo rentuno e omo ganduɗa ka woni Djibril Dramé sagataɓe. Souleymane Fatou Ndaw noon kam watti jeego ɓe ganduɗa heɓe liggo e jaydi yankagal tawa heɓe nanga e on ɗon alhaali ko ɗum fuɗɗi ko e joni e wiide jayde la Libération. Bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddalno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande. On jettama, on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol. On duwanama jaam e kisal yo jaam won fulnangue e hirnangue rewa o worgo. Tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o.